Eyi, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Banndiraaɓe, sehilaaɓe, janngiyankooɓe, ene wayno en ngarti e winndannde men wattoore 27, Dental Diine TV. Hannde ko woow tan njanngoton. So waɗii ni fayi les, ko woni woow. So waɗii ni ari haa ɗo, woni faa joorɗo. Ɓenni dow, woni qaafara. Hannde ko woow tan njanngata. So adiima, woow. Hakkunde binndol, woow. Sara binndol, woow. Alaa mo wonde woow. Wadde woow kam, woow kam sattaani hannde. Woow, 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 woow. Hannde kam winndannde mon ko wattoore 27, saɗaani hannde. Woow, kala ko wayni e Qur'aana, woow, ko wayni so adiima, woow, hakkunde binndol, woow, sara binndol, ɗo wiyete ko woow taƴƴo. Faami de? Ɗo waɗa ni, wiyee woow taƴƴo. Nani? Woow. Wadde a faami, alaa ko njannguɗaa so wonaa tan woow walla woow taƴƴo. Ɗum tan woodi woowuuji, ari ardi. Ma woni woow so adiima, hakkunde binndol, woow, sara binndol, wiyetee ko woow taƴƴo. Alaa mo wondi hay gooto wiyee woow. So alaa mo wondi hay gooto, ko woow wiyetee. So tawii noon ko wondi, woni sara, wiyetee ko woow taƴƴo. A janngiino alif taƴƴo, kadi woow taƴƴo. Alaa ko woodi tan so alif taƴƴo walla woow taƴƴo. On paami ɗoon? Wadde winndannde mon haaɗii ɗo. Ƴetton kuɗi mon e karneeji mon, tawde heewaani, mbaasen tampude haalde. Ko woow tan njannguɗon. So adiima woow, hakkunde woow, sara binndol woow taƴƴo, alaa mo wondi woow. Ƴettee kuɗi mon e karneeji mon, mbaaji mon ɗigga. On mbaawi, on ndawi, on keɓi, keɓnee, mballee juulɓe ɓe. Ko musidɗo mon, giɗo mon sabu Allah, Yaya Ly ko Senegal. Alhamdulillahi rabbil alamin. On njaaraama, wa salaam.